Haray no wiruɗen non, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, hanki en yewtuno wi'uɗen, ɓay Sayyidina Abu Bakrin feƴƴi, ko kamɓe Sayyidina Umar woni ko ƴettuno lonto ngon. Jooni non hiɗen faala anndingol taho, ko hombo woni Sayyidina Umar? Haray Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, ko honno tawɓe maakete? Ko Umar ibnul Khattab. Innde maɓɓe nden tigi tigi ko Umar ɓiɗɗo Khattab on. Umar ɓiɗɗo Khattab, ben maɓɓe wiyete Khattab. Yumma maɓɓe no maake Hantama. Ko honto ɓe jibina? Ko Makkatul Mukarram. Kamɓe e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e Sayyidina Abu Bakrin, ɓe fow maɓɓe ko ɓe iwdi wootiri, ni ko ɓe leñol gootol, hiɓe kafi mantasorooɓe, ɓe fow maɓɓe ko ɓe Quraysiyankooɓe. Jooni non, kamɓe Sayyidina Umar, wi'uɗen ko Makka ɓe jibina, kamɓe kadi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no hecci ɓe moƴƴa. Ko honno ɓe gomɗiniri? Ɓay sen feƴƴi jibineede maɓɓe nden, ko en aru ko honno ɓe naatiri Lislaam. Haray ko fillaa kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, wondema kamɓe Sayyidina Umar, ɓe naataano Lislaam law, wano Sayyidina Abu Bakrin e wano Sayyidina Usman no ɓen ɗon naatirnoo non. Kamɓe ɓe leetuno seeɗa ka naatugol. Nde tawnoo hari yimɓe Makka ɓen, ɓe yiɗaano ko Nelaaɗo addunoo ko Makka, wi'ugol yo Alla gooto rewe. Ɓe yiɗaano ɗum, ɓe faalanooka ɗum. Nde tawnoo hari ɓe marno intérêt e ko sanamuuji ɗin rewetee kon. Jooni non Nelaaɗo seyni ɓe maaki yo Alla gooto rewe, wota Alla associé hay e huunde, sanamuuji ɗin fof ko fenaande. Jooni non Sayyidina Umar, kamɓe hari ɓe wondi e oɗo clan, ɓe jaɓaano ɓen Lislaam law. Wonno telen duuɓi, woɓɓe no wi'i hari duuɓi jeɗɗi feƴƴi, Nelaaɗo no yottinde diina kan e nder leydi Makka ndin. Si kamɓe Sayyidina Umar ɓe gomɗini, yani ka yaafo ɗon hitaande jeego on. Ka duuɓi jeego ɓaawo Nelaaɗo neleede, ɓe yottina diina kan, ko ɗon kamɓe Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ko ɗon ɓe gomɗini. Jooni non fii gomɗingol ɓe ngol, yewtereeji buy no ari, ko honno ɓe gomɗiniri kamɓe Sayyidina Umar. Woɓɓe no wi'i ñande goo, hari hiɓe wangaade ka suudu Kaaba ɗon. Anndi suudu Kaaba ndun ko wangetenoondu e muɗum, ado hay honɗum, ado hay Nelaaɗo nuleede. Hari heeferaaɓe Makka, hiɓe anndunoo Makka koko wangetee, sabu Alla yewtino ɗum Annabi Ibrahim, yani ɓe taw ɗum ko aada maɓɓe non hari kamɓe. Ɓe anndi ɗon ko nokkuure rewirde Alla. Fii kala ɓe addi sanamuuji, ɓe sirkude, kono ɓe anndi ko ɗon Alla rewetee. Ɗon ko haram. Yani koko horminortee ɗon. Ko hurum. Jooni non, Sayyidina Umar ɓe maaki, ñande goo hari ɓe taaraade suudu Kaaba ndun ɗon. Ɓe nani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no jannga Suuratul Haqqa. E aayeeje, tawi Nelaaɗo no fewndi aaya ka Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Fala uqsimu bima tubsirun, wa ma la tubsirun, innahu la qawlu rasulin karim." Ɓay Sayyidina Umar nani ɗum ɗo, Allah no wondira, e mi wondiraali, fala uqsimu, e mi wondiraali kon ko yi'uɗon, ma kon ko yi'oton, wa ma la tubsiruna, e kon ko yi'ata, innahu, no nde Alqur'aanaare, la qawlu rasulin karimin, ko nde konngol nulaaɗo tedduɗo, yani tippiniinde, ittiinde ka asama dow ga, addiinde ka leydi, nulaaɗo tedduɗo, ɗum ko Sayyidina Jibril alayhi salam. Jooni non, Sayyidina Umar, ɓay ɓe nani ngol ɗo konngol, Nelaaɗo no jannga ɗum ɗo, ɗon anndi kamɓe ko Aarabuɓe, ɓe nanay Aarabu, ɓe besoin naaki firaneede. Ɓe maaki honɗum kamɓe Sayyidina Umar? Ɓe inni, "Bal huwa qawlu sa'ir." Ɓe maaki ɗum na konngol nulaaɗo tedduɗo ni. Ɓe woni ɗum ka ɓernde maɓɓe kamɓe Sayyidina Umar. Nelaaɗo anndaa hiɓe darii ɗon few. Ɓe inni, ɗum ɗo ko konngol yimoowo woni ɗon. Anndi Qur'aan on si no janngeede ko tajwid, haray no foti no weli, surtout si ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni janngude. Jooni non kamɓe heeferaaɓe Makka, ɓe inni Nelaaɗo ko yimoowo. Ɓe inni ko yimayɓe. Sayyidina Umar wowli ka wonkii maɓɓe, ɓe inni, "Bal huwa qawlu sa'ir." Bal ɗum ɗo ko konngol yimoowo woni, wonaa konngol nulaaɗo tedduɗo ni. Ko Allah subhanahu wa ta'ala watta kon, tawi aaya hikkiiɗo ɗon on, himo repondi automatiquement Sayyidina Umar. Allah daali, "Wa ma huwa bi qawli sa'irin." Wonaa konngol yimoowo. Ndaare dey, Sayyidina Umar no wowlude ka ɓernde maɓɓe. Ɓe inni ko konngol yimoowo, Allah addi aaya on, "Wa ma huwa bi qawli sa'ir." Nelaaɗo janngi on ɗon, nde Sayyidina Umar nani mo. Allah daali, "Wa ma huwa bi qawli sa'irin qalilan ma tu'minuna." Gomɗi kon ko, yani fanɗi ko ko gomɗinton Allah. Onon ɓee ɗoo yimɓe. Onon ɓee ɗoo yimɓe Makka, ma ɗum ɓee ɗoo heeferaaɓe, fanɗi ko gomɗinɗon Allah ko. E, Sayyidina Umar nani ɗum ɗo tun, ɓe inni, "Anndi o ko mbileejo ni." Ay, o faami ko mi wowli kon ka ɓernde an ga, parce que o jaabike lan. Sayyidina Umar inni, "Bal huwa qawlu kahin." Ɓe inni, "Awa ko konngol ndureejo ni, o ko mbireejo ni jaka." Parce que mo anndi ko woni ko wowlude. Ndaare Allah ko watta kon. Allah subhanahu wa ta'ala, musidɓe julɓe, partage ne en, inchallah, woɓɓe goo woni kañum kadi waaway e nafitorde bismillahi ta'ala. Hay tan yejjitu seeruinagol vidéo. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala, o waɗi honɗum? Amina ya Rab. Allah subhanahu wa ta'ala o addi aya repondugol kadi, toujours une deuxième fois, repondugol ɗiɗaɓon ɗon Seydina Umar. Andi ɗon ka ɓernde maɓɓe woni wolde. Ɓay ɓen ni ko konngol ndurejo, Allah daali subhanahu wa ta'ala, "Wala bi qawli kahinin." Wonaali konngol ndurejo. Nde Alqur'anare wona yewtere mbilejo ni. "Qalilan ma tadhakkaruna." Kono fanɗi non onon ko waajitoto ɗon. Ɓay on ala jaɓude waajitagol. "Qalilan ma tadhakkarun." Seydina Umar, woɓɓe wi e filliɓe siraji ɗin, ɓe inni ko ɗon automatiquement ɓe yahi, ɓay Nelaɗo salmini juulugol. Ɓe inni ko andini kon Nelaɗo, ko ɓe woni ko miijade ka ɓernde maɓɓe ga. Reponda ɓe automatiquement, e ɗum ɗon feere ala, feccere feere ala, ko Allah anduɗo piiji ɗin fuu. Woɓɓe wi ko ɗon Seydina Umar gomɗini directement. Woɓɓe wi o, wona ɗon Seydina Umar gomɗinno, kono ɗum ɗo wonno point marquant, markuɗo ɓernde maɓɓe nden. Ɓe miiji joni nde Alqur'anare. Si tawi kayre tigi nde inni lan, wona nde konngol yimowo, wona nde konngol ndurejo. E ngole ko ko jangete no foti, ko ko nde woni yewtugol ko gonga, hara ko konngol honɗum ni. Kono ha joni ɓe gomɗinali, yani wiwɗen ko filliɓe qissaji ɗi wonɗen naɓude. Qissa arano on ɓe, kamɓe ko ɗon ɓe hatti, ɓe wi ko ɗon Seydina Umar gomɗini. Joni noon qissa ɗimmo on, woɓɓe ɓen ɓe wi wona ɗon Seydina Umar gomɗini few. Ɓe inni Seydina Umar nanu ɗum ɗo, ɓe waɗi ɗum ɗo ka fondo maɓɓe, wonoy ha e hoore ko Nelaɗo e lettete kon. Yani julɓe ɓen ko wona kon lettede Madina. Seydina Umar ko marnoɓe hakkil. Ɓe kalkili, ɓe tawi joni yimɓe teddinanoɓe e nder leydi Makka ndi wattama piyeede wano Seydina Aboubacry nden. Ɓen joni ɓe arta ɓe wona ka fo wowi fottude ɗon. Tawi yimɓe ɓen sakitike joni, woni groupe aji ɗiɗi. Tawi Seydina Umar ɗum ɗo kamɓe ɗum ɗo mettiɓe. Ɓe desidi honɗum, ɓen ni joni, min mi senda e Makka e oɗo problème. Ɓay tun ko sabu Muhammad woni sendidirgol yimɓe Makka ɓen. Ndaare cuucal reedu Seydina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Ɓen ni ɓay tun ko sabu Nelaɗo, ko sabu Muhammad, tan sabu ɓe gomɗinali, kamɓe ko Muhammad ɓe noddirta ɓe. Ɓen ni ɓay ko sabu o ɗo woni sendidirde yimɓe Makka ɓen, min mi gañanayi men ɗum ɗo, mi lannay fi ɗum ɗo few. Ɓe yahi ɓe ƴetto e kaafa maɓɓe kan, ɓe wakki. Tawi nden ñande, yani ɗo e weetugol nden ñande, jemma on, on jemma feƴƴuɗo ɗon, Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe juuli darɗe ɗiɗi jemma. Hiɗon andi Makka hari ko wonno yimɓe tawno ɓen, ɓeɗo si ɓe gomɗini tun haray diina kan ka heɓi doole. Ko Seydina Umar ɓeɗo e Abu Jahal, Amr ibn al-Hisham, Abu Jahal, ko non o wiyeteno. Ko Nelaɗo jammi mo Abu Jahal. Nelaɗo maaki, "Allahumma a'izzal islama bi ihdal umarain, ma ɗum bi ahabbir rajulayni ilayk." Allah, mi torike ma, teddinir l'islam on, ɓantir l'islam on. Honɗum? Gooto e ɓeɗo umaruɓe ɗiɗo, ma goɗɗo e ɓurɗo mo ɓurɗa yiɗude wo e ɓeɗo worɓe ɗiɗo. Ndaare Allah ko watta kon. Nde tawno Allah ko gooto e maɓɓe hoddirani naatugol l'islam. Oya on Allah hoddiri o naatoya yiite. Nelaɗo toranaki ɓe ɗiɗo non direct. Allah, Nelaɗo no wawno makude Allah teddinir l'islam on, ɓantiril islam on ɓeɗo ɗiɗo. Kono Nelaɗo maaki gooto e maɓɓe, ka du'a maɓɓe. Jon non, ɓay Nelaɗo du'ike ɗum ɗo, o ɗa Abu Jahal, ko o woni kohojo on Makka, ko o woni chef bandi on, ko Nelaɗo maaki Fir'auna hazihil umma. Ko o woni ɓurɗo bonde e mofte Nelaɗo ɗen fuu. On ɗon kanko, tawi Allah na on ɗon falana diina kan. Ko Seydina Umar. Kono tawi ñande goo, ɓe fottino e Abu Jahal no piya kadi neɗɗo julɗo, lo'uɗo, tawi ko jiyaɗo. Kamɓe Seydina Umar ɗum metti ɓe, ko oya piiɓe kon. Fii kala na ɓe julɗo kamɓe, kono ɓe yiɗa tooñe kamɓe, depuis Allah tagi ɓe, ɓe yiɗa tooñe fes, Seydina Umar. Ɓe yiɗa goɗɗo tooñe goɗɗo. Ɓay Abu Jahlin o pii o ɗo, Seydina Umar kamɓe ɓe ari ɓe ƴetti mo, ɓe ɓanti mo. On say o inni, "Wallahi, anta khairur rajulain. Wa ma adhunnu du'a'un nabiyyi yukhti'uk." Ɓe inni, "An, worɓe ɗiɗo ɓe Nelaɗo tori ɓe yo Allah teddinir l'islam on, goɗɗo e maɓɓe, an ɓuri moƴƴude ɓen ɗon ɗiɗo." Yani ko Umaruɓe ɗiɗo, kamɓe Seydina Umar e Abu Jahal. Jon non Nelaɗo toriki Allah, yo Allah teddinir l'islam on goɗɗo e ɓeɗo ɗiɗo. Tawi mo Allah ɓuri yiɗude on ko Seydina Umar. On say ɗum ɗon kadi marki ka ɓernde maɓɓe. Seydina Umar inni, "Ko honɗum woni wowlude? Ko min ɓura yiɗede, yani worɓe ɓen ɗiɗo. Ko honɗum woni ɗum?" Kono tawi ɓe anda, par ce que ɓe anda Nelaɗo torinoke Allah. Jon non, ñande no wiwɗen ɗo, ñande Seydina Umar ɓe desidi ɓen ni, "Hande, mi gañida e ɗum ɗo fes, min e yani mi walla e Makka ɗum ɗo deƴƴa few." Ɓay ko sabu Muhammad, yimɓe ɓe wona piirede, woɓɓe woni piirde woɓɓe, joni jeedinoɓe ɓen haɓi, ɓe sonki, ɓe welda, ɓe wondatano ko ngotu. Yani ko ñete kon cohésion sociale on, hannden kadi tissu social on boni hakkunde maɓɓe. Seydina Umar ɓe ƴetti kaafa maɓɓe kam. Makka non hari, si goɗɗo ƴetti kaafa no wawi, si goɗɗo yaltini zarde ko mbawal hande, lagene ma Amérique ɗo, an jaray ko guerre fokkita ka. Hari si goɗɗo wakkike kaafa Makka, haray ɓe andi probléme waɗi. Surtout non kadi Seydina Umar, nde tawno hari sukaɓe ɓen fop Makka, hari ɓe mara gorko wa Seydina Umar. Felliɓe sira maɓɓe on, ɓe wi hari tagudi maɓɓe ndin ɓe ɗuuɗa siga maɓɓe, hiɓe janɗuno, hiɓe yeɗɗi kadi, hiɓe towi. Ɓe wi sa haynoke ɓe, ɓe ara ka woɗɗi, a sikkayno koye hoore puccuɓe woni. Ko so on ɓattondiri tawa jaka ko wonɓe seppude, hakke ko ɓe juutuno. Allah kadi okki ɓe cuucal. Wiwɗen ɗo ko qissa ɗimmo, ko woɓɓe ɓen filli, ko ni Seydina Umar gomɗiniri. Joni noon ɓe ƴetti kaafa maɓɓe kam, ɓe inni, "Wallahi, al yawmu la aqtulanna Muhammadin." Ɓe inni, "Hande mi waroyay Muhammad, o gayna fi ɗum ɗo fes." Ɓe desidi, ɓe inni, "Joni, ɓay ko sabu nelaɗo ɗum ɗo wona waɗirde, nare Allah ko watta nani." Goɗɗo no yalta, si tawi woni qissa on ko ni ardiri. Goɗɗo yalto inna waroyay nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allah piira mo hayre iman. O gomɗina nelaɗo, o tawa kadi ko kanko ɓuri, yani ɓamtugol dinal Islam kam. Ko Allah mo Allah faala wo fewnata. Ko ɗon si Allah daali, "Yahdillahu man yasha." Ko mo Allah faala wo o fewnata. Ko ɗum waɗi si Allah suɓi kema o waɗima julɗo, wallahi musiɗɗo julɗo. A yoɓa Allah hay 1 franc yo waɗi julɗo. Ko Allah taguma tagi ɓe heferaɓe wonɓe ka yaasi. Ko jelu enen yoɓuɗen Allah yo Allah waɗu en julɓe. Jelu. 1 franc en yoɓa Allah. En landanoki mo kadi, ko moƴƴere makko. Woɓɓe taganoma Makka, ɓe nana ɓe yi'i nelaɗo, ɓe nana Arabu, ɓe anda ko Qur'an o wowli kon. Kono ɓay Allah muyanali ɓe l'Islam, ɓe natali l'Islam fes. Ɓe maayi ko ɓe yedduɓe, ɓe natoya yiite jahannam. Enen en nanata Arabu, mawɓe men hina Arabu, kono Allah bagori e l'Islam. Wallahi, jogitaɗen l'Islam, wota hay e hunde ɓurani diina ma kan ka aduna ɗo. Sina ɗum a hersoye Allah yawmal qiyama, ka hersa nafoyta. Par ce que kanko suɓima fewnuma. Lay so jonnima goɗɗum, anni a falaka. An a falaka ɗum ɗo, ko goɗɗum ngo falɗa. Naam, joni noon Seydina Umar ɓe inni, "Hande miɗo yaade mi gayna fi ɗum ɗo. La aqtulanna al yawma Muhammad." Hande ɓe yaade ɓe waroya nelaɗo, subhanallah. En wino nyanden Allah daalino, "Wallahu ya'simuka minan nas." Kono Allah sino faala, kono o faala waɗirta piiji ɗin. Ɓe fokkiti yagol ka nelaɗo, tawi nelaɗo in no woduno suudu ka ɓe yahayno ɓe suuɗo, kamɓe julɓe fanɗuɓe wonnoɓe Makka, ɓe janga toon, ɓe juula toon. Seydina Umaru fokkiti toon, ƴetti kaafa mum kam. Ɓe ari ɓe fotti e gorko, on inni, "Ene Umar, ko honto yahata hiɗa hawji, hiɗa sicci, hiɗa nduppi, hiɗa lakka?" Wo miɗo yahude ila hazar rajul. O ɗo gorko sendindirɗo Quraysh, sendindirɗo Arabu ɓen. Miɗo yahude ka makko, mi gañida e makko hande few. Ko ɗum woni ɗum, no yaade mi wara mo. Si mi wari mo joni, haray lanni. Anden kadi, haray fil Islam ɗanike. Julɓe ɓe, yimɓe Arabu ɓe wonta e nokku ngotu. Gorko on ini a sikkude, si a yahi a waroyi Muhammad, fami makko on accitirte ni. A sikkude an ɓe accay wuura ka hoore leydi ɗo? Kono Seydina Umar jaabi, wo ko rajulun bi rajul. Si mi yahi mi wari Muhammad, min tigi mi yahay ka fami Muhammad o, min na ɓe waran. Si ɓe wari lan, haray haala kam ɓutti. Onon hedditiɓe wuuro e hoore jam, e hoore cellal. La ilaha illallah. Kiɓe wakkili sacrifice hoore maɓɓe, fi yo jama maɓɓe wonu nene goto, baba goto. Tawi ɓe anda ko ɗo moƴƴere nde woni. On saha ɗo gorko, woɓɓe wi hari ko julɗo, woɓɓe hari na o julɗo. Kono ala kulli haalin wi'uɗen Makka hari no wodunoɓe yiɗa toñe fes. Oɗo gorko o inni ɗo ya immade, yaha ka Muhammad, waroya Muhammad. Si tawi ko sabu diina kan wonɗa wariroyde Muhammad, na añugol mo tun, ko fi ko woni kon noddude. Hadi attoroɗa ka fami ma tahu. A anda bandirawo ma on e modi muɗum, ɓe fo maɓɓe ɓe jokkino Muhammad, ɓe woni no julɓe, hadi yara ton tahu. Senna Umaru ɗum ɗo no metti ɓe moƴƴa, ɓe inni min miɗo añi Muhammad. E jaka woɓɓe goo naatino ka famille an tigi jokkuɓe Muhammad, min mi annda ɗum. Bandirawo an on kadi e moodi makko. Allah waɗi ɓe turni, ɓe yilti ka nelaɗo, ɓe inni joni ɓe yaha ɓe régla contre bandirawo maɓɓe on e moodi mum. Ɓe ari kadi ɓe tawi effectivement hewtugol ɓe ka dambugal, ɓe nani tawi bandirawo maɓɓe on e moodi mum, e goɗɗo goo no toon no wi'e Kaab, on no ari no jannude ɓe Alqur'an, mo tindinde ɓe Alqur'an. On sayi, Senna Umaru jentiti haa ɓe anndi ko Qur'ana wona janngede ɗo. Ɓe tappi baafal ngal. Ɓay ɓe tappi ngal, bandirawo maɓɓe on nder ton direct, o inni hay e gooto tappirtani dambugal ngal sina Umar. Na hay e gooto ni sina Umar. On sayi, o wi yo moodi makko e karamoko maɓɓe yo suuɗo taw. Walla karamoko jonnoɗo janɗe ɓen yo suuɗo taw. Kanko sonnajo on udditi dambugal ngal. Ɓay o udditi dambugal ngal, ɓe naati, ɓe wi ko honɗum mi nani ɗon jannga ɗo. Ɓe ngo maɓɓe, miñam maɓɓe ni, "A, menen ko haala men wonno, men yewtayno woni." Ɓe ni, "O, ko mi nani kon ɗon jannga ɗo, ɗum ɗon na yewtere non, en fof ɗen anndi yewtere e janngugol goɗɗum." Ka raɓɓinɗingol, ɓe anndi hari ɓeya janngayno woni. Ɓeya faalaaka laaɓande ɓe, wondema ɓe janngayno woni. Ɓe nanngi esiraawo maɓɓe, o moodi miñam maɓɓe, ka ɓe nanngi on ɗon ɗon, ɓeyngu maɓɓe, yani bandirawo maɓɓe, on ari sonnangol moodi mum. A jaɓata goɗɗo ara piya moodi ma, siɗa yiɗi mo, hay si ko on nene gooto.